donc mbiɗen jaafnono ɗum yawti ceerno addi min ko juurade min mbawa wadde haydara e département Ranerou min huccitani e ma kokkuɗa min duwa min fuɗɗo wadde golle am min mbaɗani taw campagne maire o arani taw non hetti Dakar maire Boudala kono min mbi ko hade amen natande golle min garata min ɓuri yakorde e fermo ko ɗo oɗon gandi somi haali ɗum kalmi ko goho par ce que ɗo woni galle amen ɗo woni fof amen hay somi haalami nanda duwaw ma min tohli ko jiiɗa ɗo ene ardi ko duwaw mon saabiɗi weeɓaji Allah waɗi ɗum onon mbaɗi minen min jooɗodiɓe minen ɓe président de la république o haali ko foti haalde hakkude amen minen fof kadi min jaɓani te kadi min gandi ɗum ko nafoore département ko nafoore amen ko nafoore population goto amen fof ko joginowo weddi laakara wi hanti enen tan jaadat enen gondat enen ba minen fof kadi min jaɓi candidature Alioune Dembourou Sow e Amadou to min woni Oumar Sako maire uji wonnoɗe e maire uji jaltuɗi minen fof ndendi sago o hande o ɗum woni ko min mbaɗata ɗum woni ko min jahata minen ndendi yumma ndendi baaba jiɗɗo men ni noon wayata kala ferlangue jiɗɗo min kono min mbaadini wayata minen ndennato cirlit ñamde galleji amen hannde ko gootum ko yettere am duwaw jaaba minen ñaagui on ɓeyde noon min duwaw ko ɗum mine continue par ce que ko nafoore tan fo dañete koye jaam ɗum tagi président Macky Sall o wi hade mo wadde haydara jeehe e seerenɓe ɗum mbayno ɗi naaton golle enen en mbawa dañde ko ɓuuri Macky Sall enen en mbawa dañde ko ɓuuri Macky Sall oto jaɓen sukaɓe ne bonna ko jaaten e fijirde tan kerƴina bonna wuuro tawa ala to payi ɗum caloɗen ɗum kalden e ɓesnguli men wonko min kalde mawɗo leydi ndi ko selli te firtota illa taw minen goni mbaɗani komin poti wadde ko o digui min ko heewi ko nafata on nafa min nafa leydi ndi te ɗum wawa dañede en mbaɗani ko poɗɗen wadde ko woni daranademo wotandemo walludemo taw jotto so dañani assemblée nationale o woni ko perti pouvoir o laamotako te ñagaki ɗuman ko ɗum ardi même présidentiel paamo sa ala assemblée hay loi ma goto wotata ko kamɓe gontete gouvernement kamɓe pormata sa woppiɓe noon ɓe ganda o ganda min laamima leydi ndi yoto pemɗe ɓen garata ɗo ganda hoɗi ceerno Alpha ganda hoɗi ceerno Hamid minen mbiɗen kuuli on mbiɗen kersi on mbiɗen gandi ko wone mo onon min jaako donc balle min kalde famille aji ɗi kalde ɓesgu o piroɗe ɗum yimɓe par ce que diine wona wallude banda c'est normal ko ɗum woni ko addi min ceerno minen komin gotum neɗɗo Amadou ala ɗo neɗɗo Aliou ala ɗo neɗɗo am ala ɗo minen min kawri miɗen jadata kala mbo welaɗo ɗum min jaafima ɗum jaafima ɗum min mbiyata ko ɗum min jiɗi mbiɗen gandi nafoore mum an mbiya yaadani hen ɗum minen jaakona min jaafimama koko selli min kaali goto e amen fof kilif goto e amen fof ne jogui hakkille mum ina andi ko yaata ina andi wonata mbiɗa yetta noon Amadou Dawa par ce que ɗum ɗo so waɗi ɓuri hen hewde ko kanko waɗi kanko jaɓi ɗum par ce que neɗɗo min mi wonata haasidi hay goto ɗi kam anaɗa andi kala ko ala e am ala kala ko woni e am aɗa andi mi haala
so waɗano nde mi haalata wawno salade mo jogui hen droit kono ƴeewi ko nafoore département o ɓoymi bonnata mi yaadode mawlidi ndi ko yiɗi ko feɗo naftoro somin gayni minen fof min ndendi min mbi Macky Sall ko ɗum min jiɗi o waɗi ɗum par force par janggo on ko yiɗi ɗum woni ko addi min ceerno duwaw min commission golle amen min mbawa wadde haydara min garani e yeeso ma ko huɗɗa min duwaw miɗen jonama ko an woni ɗo an min jaato Allah jarama on jaara o wi ko hoɓɓe e nder ɓerɗe amen hoɓɓe e nder ɓerɗe amen o wi wona koddigo suude e suudu ta ɓerɗe ngalda o wi kamɓe ɓeeɗo arɓe noon e heddi yiɓe maɓɓe toon ɓe o wi kamɓe fof ɓe poɗi ke ɓerɗe maɓɓe o wi kala ko tiiɗi amen banggue Allah min tintinat ɓe o wi min tintinaɗi ko tiiɗi amen so wona min tintinaɓe ɓe mbaɗani min ko tiiɗi min nomin jiɗiri ni to banggue diine o aduna o wosi kadi ko noon kala ko min cohli min kaalana ɓe Allah gaynana min no gayniranaɓe no ɓe jiɗiri ni so tawi min kuuli kadi min gullito Allah min kaalana ɓe ɗum kadi gasira no min jiɗiri ni eno ɓe jiɗiri ni o wi ko noon woni no min guurde e maɓɓe kamɓe ɓeeɗo gooto e maɓɓe fof o wi ko gollante min ko ko Allah woni kumpitiiɗo ɗum ko Allah woni joɓoowo ko on woni kadi duttoowo teddugal yimɓe ene jeeya e aada neɗɗo kala ko waɗi yimɓe tina kono ɗum seyɗaane ne heewi ɓilaade heen nde wonno liggey baŋnge Allah liggey baŋnge Allah ko mbaɗirta Allah so ñaama ngo tottirta so nana ngo tinaani ɗum ɓuri wadde barke ɓuri wadde baraaji so wonaa gollal farilla e neɗɗo wayno askale ko nande ɗeɗon geɗe ɗum kala golle heen fof yo yimɓe tin waasa tuumeede a waɗata ɗum waɗi minen ko tedduɓe amen ngari ɗo e ɓerɗe amen tedduɓe amen to Allah min jaakori aduna e laakhara fof kala ko tiiɗi min e oɗo laamu ko onon tan min miijoto koy ko onon tan kadi min kaalanta sonno jonde mon toon nde somin gullitima onon mbaɗata on pewnata on gondaka ɗum min deƴƴannota min mbasa wullitade kono min kebbine e moɗon haala o winde wonno haala ka ene waɗi nafoore ene waɗi teddugal kadi min nanani kadi jambitedgol moɗon e ɗum walla bajgol moɗon e ɗum ɗum waɗi min beltani on no feewi emin duwani on kadi ko faanda ko o fay arde ko fofo yo Allah rokku wune fofo yo Allah rokku hen wune sabi barke Allah e barke nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam barke karama seydi Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu emin beltori kadi emin mbaɗi mande kadi ma Allah jaabo so tawi duwama o wi ko Allah hawridina oɗo waktu hande aljuma ɗum waɗi jorto hande kala ko duwaɗo
emin yooti ɗum koye ma Allah jaabo yo Allah jaabo ko duwa ko yo Allah jaabo ko duwa ko yo Allah jaabo ko duwa ko yo Allah rokku yiɗaande barke Allah e barke nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam hono Seydi Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu o wiyattide konngol e Ceerno Hamidou nde wonno ko Haruna woni mawɗo lakkugo kañum noon alhaali coordonnateur départemental comité électoral on woni mawɗo min jokki ɗum teddinaagal ɗo enen ko noon gande men mawɗo ittante gelal ɗum teddine ɗum woni laawol ɗum aussi holla ɗum e sikki kadi yimɓe fof kadi jaadi heen e fodde kanko ne darnde makko e pellital makko ɗo fuɗɗa haa ɗo ko ɓii tan salminde on ceerno aan e miñiraton ma e dental ngal e juuraade o feewi alaa to haay e wiide tan nde juma o udditte no wonaano celluɗo ko suufan ɗum taki mbaɗɗen tan délégation yo ar e inde conseil départemental kadi ara kadi inde kadi jibinnande kadi galle o ƴettol o yettino ɗo konngol men e salminago wono ko ɗum tan nannguno en goɗɗum wawatano nanngude en so jame tellal en won ɗeɗo koyde mi sikki Haruna haali heen ko heewi ko wiide tan laawol jamirani dokkirani département tolniɗo to département Ranerou yimɓe jaɓa ene fijire minen min pijirani département kono tawi heen bonkiiɗi ana mbiɗa anndi onon oɗon tawi heen bonkiiɗi ma gati so feewi ko enen fof feewa haa atte onon gardiɓe laawol ardiɓe laawol dine ngo so neɗɗo jibinaama koye mon idoto so neɗɗo runtima koye mon sakkitto wadde onon woni dasɗe début et fin so feewi wadde ko onon feewa to yimɓe jam ene geto ɗo wiide ene pergita ko woni ɗo président Macky Sall non seulement en dañata hono ma dantuɗo hono makko ne mbiɗa anndi aussi heɓata kono eɗen nganndi hannde won pellital timmugal ngal ɓeydi joganaade département de Ranerou enen jagguɗen hannde to jeeɓaten kallilen ɗo Matam en enen en poti hanki ngam yettade ɗo ene gaso wonde sembe men pellital men darde men e ɗum ɗo ko soora ɗo ko ɗum ɗon ne waawi wallude yimɓe so Allah jaɓi mbaɗen taaɓe timmude hayso kon kefta sen keftaɓe kimen ɓattoɗen ɓe kam no wayi fof par ce que enen namanoɗen tan ministre ko département de Matam nanoɗen ministre département de Kenen directeur national en président conseil d' administration nemiɗo sikki e gonɗo président won décision mo ƴetta caggal nde waɗi docteur ka directeur centre national d' oncologie won décision mbo ƴetti
addude département he geɗal kala mo wawɗo ɗum wondade noon wande ko département o geɗal mum itta e makko ari ga no ɗum servira département o en mbawa yaade en ngala wone moyedi en ngala wone situation ngaji kala ko jiɗɗen gaynude so ɗum natane oɗo département gasata te kadi Allah waɗi kadi ko kanko waɗata wona goɗɗo woni ɗiɗam men woni fof men woni wonki men woni fof men sen ndinganane homno ndinganta yimɓe mbawa ƴettude maire uji jeetati ɓeɗo jooɗiɓe e ɓeɗo yaltude manam sortant ko wiyete ƴetta président conseil départemental ji ɗiɗi ƴetta député ƴetta haut conseil collectivité territorial ƴetta conseil économique et social wiye ene wecca ɗum ko famata ɗum ɗon mbiɗa sikki wonata takimi haala Harouna Ba ko haalno ko tan jonino e yettinde nelal président kono takima haalde ko andinde aussi ɓesgu bonɗo ɗo e meno dillidowo e meno ɗo e Houdallahi ha e département de Ranerou ko min engagement ƴettaɗo e président Macky Sall eɗen mbaɗi ɗum respecté eɗen jaadi hen candidat men ko Alioune Dembourou e waɗo élection législative o fa kala wat jinnitoɗo e Amadou Dawa e docteur Ba e docteur Ka e Harouna Boural donc eɗen mbi yo jaggi campagne ya jaggi élection yo weddano Alioune Dembourou kartal Alioune Dembourou woni kartal Alhaji Macky Sall ko ɗum mbiɗen ko ɗum damirɗen en mbaɗani ɓerɗe ɗiɗi en mbaɗani sikki sappo ɗiɗen tan kadi noon ƴettude kongo tan ko leernude ɗon ha leerana ko hakkillaji yimɓe fof e fodde te kadi ko nafoore gonɗo enen en jolta département Amadou Dawa en Aliou en Harouna en darima jooli département de Ranerou on jiyata so min jooli département minen min joolot neɗɗo lekki ko woni ko ma tatal ngal jooɗigal soppata ngal tatal tata goɗɗe coppata jaamu kono kay wona tatal ngal joɗiɗa ngal leysa soppimo yaade tuma ngal donc o département wonkiidi amen min pawi hen par ce que yimɓe ne jogii amen jikki e yaakar timmuɗo won jikki e yaakar e duwaw mom e ballal président Macky Sall e minen ne pellital amen e darde amen minen andi so Allah jaɓi won jikki e yaakar waɗata pas ma golle timmuɗe ƴette e oɗo département addi ɗum ko minen fof ko min darinoɓe mais kadi min pellisi kadi fiɓodirde tamodirde wonto mbawmi yettade wonto Alioune Dembourou wawi yettade won Harouna Ba wawi yettade wonto mairie ji ɗi mbawi yettade ɗen peeje fof so ndenti woni lappol gotol ɓeydino wedde kala ministre min fucciti minen o délégation hay talan min gueɗal kotomin nokkoyto toyu kala kilifa min kiccere e leydi Sénégal ittat gueɗal ala Ranerou yalta donc ɗum tagi feere moƴƴere woni ɗo rentude feere moƴƴere woni ɗo ɓeydata ko sembiɗe goto kay ko wawi mataw mbiɗa sikki sappo ɓuri ɗum den jagui ɗo hande tan kaala en koɗodiri sappo ga goto ɗum yawande ko noon ɗum sifori assemblée nationale mo ala toon majorité way tan kono mbiya maire kono conseiller ji municipaux ɗi ko opposition hay délibération goto yawta ordre du jour sa addi ɓe mbaɗa rejeté délibération sa addi ɓe calo kala ko gadduwa ɓe calo wiyaɓe jaadani hen commune o yahata par ce que délibération nawata commune o dognata commune o ɗone député ji ɗi kañumen dognata programme laamu kala kone waɗe yahate ko assemblée nationale so waɗama rejeté ça veut dire que leydi ndi darima ɗaroto carrément
holko wattini président waɗa dissoudre assemblée nationale constitution laawol ne rokkimo ɗum wiye duttoɗen élection rutte élection kadi wiye kadi opposition kadi ƴetti noon ɗon gandi jogake leydi leyɗele men ɗe président sembinti ko banggue laamu makko ko sembine to banggue assemblée nationale gueɗe ɗe mbawa yuɓɓude ene wadde doga moon ene sohla hen ko woni ɗo ko no Allah sellinta ɗum ɓerɗe yimɓe ɓe ganda ɓe paama ko intérêt département de Ranerou olo dogante oto ɓe cikki ko intérêt Alioune Dembourou dogata won waɗɓe confusion cikki ko Alioune Dembourou ligante ko Alaji Macky Sall ligante ko département de Ranerou kanko kay o feeñtani candidature ene wawma wonde Harouna Ba ene wawma wonde Demba wadde en gabbitoɗen ɗon intérêt département de Ranerou ko ɗon guttuɗen ɗon paaɗen yo leer e hakkillaji yimɓe fof so Allah jaɓi campagne o ma ɗum ɓeyde aussi laqqinede no yimɓe paamirta on ko ɗimminen minen ɗimminani yaade hunde ko waɗa e posuji on banggue yettere Allah ko ƴewde kay posuji yimɓe kañum en no mbaɗiri hunde ɗaɓi no dañira courant no dañira gaha garowo weeɓa commerce o doga fof doga financement ji ɗin doga sukaɓe ɓe liggo rewɓe dañan liggori mawɓe dañan liggori hande minen ɗum woni defi amen ɗum woni dongal ngal te so Allah jaɓi ɗum waɗat par ce que pellital timmugal ene ɗo Allah jarama on jarama onon noon ngala hannde o laamu ndu so wonani wadde eɗen jetta Allah eɗen jetta mawniraaɓe ɓe aussi e mawɓe ɓe min gardi ɓe fof ene makon en e kamɓe fof ene yonatno tan e Harouna tan woni mawɗo lappol ngol no Amadou wini walla so heewi Amadou so fawino hen kadi ene gasa kono mboɗo sikki kadi yimɓe ɓe ene cohli heɗade min kaala tawa wona maham neli e Mamoudou ko minen tata nanidiri emin jaaɓe emin jettira ɗum Allah noon emin on hen jarna saabu ko duwuji men ene wawno président Macky Sall yiɗa ɗum ɗon kamɓe ɓe lumɗo e soɓe lumdimi ene gasa hande koye démocratie wona neɗɗo o yadata tan koye eko yiɗi ko kono Allah e moƴƴere mum nde min jooɗodi e président o haali min jaɓani ɗum minen ɗeɗo kamɓe noon mbeɗe jogani jettore keeriɗo nde tawno min mboɗo jogii sifa kala no président waɗiri ene welimi kamɓe koɓe mawnirama ɓe gardini hannde tan ko nafoore feto heddi noon a haali nganum mo jogotono ɗon somin dentani ha hannde noon on ɓeydat duwaw sabu wonɓe ngannduɗa jiɗa yiide emin jaada minen ƴettata ay ko fowru wino ko nde wiya yo aynoye baali ɗi naati nder suudu wona e woyde ɓe mbi ko woni an foti dawdude e baali o wi ko woyatay ɗum o wi homo anndi naati geeni ngokko ha ɗum gasa tan hawa dawdo e baali ala ko jaɓata miɗen ñaagui duwaw e on sannu sabu ceeral ngal waɗi tan koɓe ngannduɗa ko ɗum woni maɓɓe nafoore maɓɓe ngara sa wi neɗɗo goho tan wima mi tawtoyi Amadou Dawa so Amadou Dawa wi neɗɗo salamu aleykum walla noddi ɗum heɓani wima mi tawtoyi Alioune Dembourou sa takkima neɗɗo on calmodirani wima mi tawtoyi Harouna Ba ɗo tan min deɗɗino so Allah walli nanodiral waɗi goto e amen fof no jogui gueɗal ngal jiiday ngal goɗɗo o jogui hande maire uji ene ngoodi député ji ene ngoodi président conseil départemental ene woodi haut conseil ene woodi conseil économique ene woodi yettere Allah ɗo goto e amen waɗatno sappo ɓolo somin ndendani ko sappoji kewɗi gonata wona nafoore ferlankoɓe wona kadi onon kadi hilifaɓe amen ko dañi diine ɓe mbiɗa saabu goto e amen fof oɗon jogui yitere nde daara toon on jiiɗa hay hunde ko muusi goto e amen wadde somin nanodiri onon kay ko onon pofti onon mala foftere nde reƴƴi tan ko hakkude Macky Sall e onon ɓe hilifaɓe diine ɓe sabu Macky ne yiɗa ɓesgu mum wasa nanodirde onon ne on jiiɗa ɓesgu mon wasa nanodirde
wadde eɗen ñaagi heɓɓe caggal amen ɓenne miɗen ɓe ñaagi ɓe mbaa nomin mbay ni ɓe ngonira nomin ngoniri ni ɓe ñooda fofta jam kadi dañe mbiɗa sikki onon kadi jogiiɓe diine ɓe hunde fof heɓato koye jam e nanodiral miɗen ñaagi on hen du'aw e ballal emin ñaagi noon ɓesgu o heɓɓe caggal yiɗoruji ɗe onon ne jokkoɗon e komin jiɗi ko min jiɗi tan koko hilifa men ɗo jiɗi ko ɓamtare e deje ɗum noon min mbawano wasde arde tan hande noon ɓe nanggana min gantu min gari tan ko ɗaɓɓude ɗo min gari tan ko juurade so min gimmima ɗo noon han kadi noon min pewnito e dadule ɗe caggal nde min keeɓi duwaw hamin mbaɗe e jiifaji amen min keblito min gara han kadi banggue politique o ɗum noon hande kala hen mo min jottaki galle mum walla min calminoyaji ɗum yo faam imminno en dawol ngol tan ko dawol sernaɓe men ɓe jiɗi faata men ɗum noon ceerno adama anne yo Allah accumo ɗo acca ɓesgu o waɗa en nanodirde saabu galle o so Allah min ngala e ferlo ko ɓuuri galle o hayso min jiɗino min ngala neɗɗo noon wadde ko jogii ko ɗum yarata marsi minen on ngala so wona minen min ngala kadi so wona onon kadi ɗumin jogii on ɗo koɗo heewi wiide wallahi wonɗo seeduji mbaɗa yimɓe ene ndadi ene mifa hay goon naatata taw faati ɗigguɗo ala ɗum jiidaade hudallahi ko Allah ɓolo woni ɗo nelaaɗo Allah ɓolo woni ɗo Allah ɓolo woni ɗo nelaaɗo Allah ɓolo woni ɗo minen jettira ɗum Allah koye département amen ɗum jeeya minen e ɗum emin parnoro ɗum paamon noon haymo araani hudallahi yimɓe ɓe kam ene nganndi holi hudallahi ɗum sikki ala hen aduna o fof ene andi ɗum ko Allah ɓolo woni ɗo hay emin gardi meɗe naati ɗo paami ɗum ɗon ɗum emin jettiri ɗum Allah wadde ceerno emin juuro emin kesɗitine emin ñaagano on Allah kadi moƴƴere emin ñaagano on Allah moƴƴere hande noon monsieur le président du conseil départemental hande ko min wonata kaalowo doléance uɗo ay ceerno Hamidou hande jaafiɗe wona laawol ngol gam addi bargueji a yinowol way courant o laabi ɗi téléphone aji ɗi ambulance uji ɗi fof ene paadi so yi majorité noon ina yiile hay hunde gasata e laamu ngu gahga rewani assemblée nationale ko ma député ji ɗi jaɓa hay ko diwnata ko avion président ko député ji gotato wadde noon président so ala majorité firti ko liggatako ɗum noon oɗon ñaaga wona ferlo tan ceerno emin ñaaguima Sénégal fof nde Allah rokkat hen président Macky Sall ndam kadi mo wona nafoore men mo wona nafoore julɓe ɓe Allah walla en projet ji ɗi o haalno nde o ari Matam nde Allah yettinoɗe e dow jaam emin ñaaganoɓe kamɓe kadi maire uji hesɓe ɗi e président conseil départemental o Allah hoyfina dongal ngal yimɓe ɓe paama mbasa heppude wonno conseil départemental kañum e mairie waɗi dépendre tan koye état hay hunde ko jogii ko wona ko état addi yimɓe ɓe paama hande o kadi moyen ji ɗi fof ɓe jooɗima koɓe hesɓe kono hawri ko élection ene yahe ko ma élection o ɓennade moyen ji ɗi kaɓɓite saabu ina yaaji ɗum kadi ɓe nanngana gantuji maire uji ɗi ɓe nanngana hen gantuji président département o so humtima tan Allah waɗi minen ɓeɗo fof emin jaada emin kalda emin nanodiri kala ko jiɗɗen ma Allah wallu en hen ɗum noon Allah jarama on jarama eɗen hen jetta Allah no fewi